إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار جميعا. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن تقوى الله هو أساس كل شيء في الدنيا والآخرة. Ɓaawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala, juuluɗen e nulaaɗo makko Muhammad, en torike yo jam e kisiyee wonu e dow makko, kanko e ɓeynguure makko e sahaabaaɓe makko, e kala iwtirɓe ɓaawo makko haa ñande darngal. En torike mo subhanahu wa ta'ala yo waɗu en e iwtirɓe ɓaawo nulaaɗo ɓen, o naadidoya en e makko ka aljannaaji makko toowuɗi, ñande en waawanaa hoore men hay huunde. Allahumma amin. Si iwii ɗon, musiɓɓe julɓe, en wasondiri yo en hulu Allahu subhanahu wa ta'ala. Hulen mo kene e gunndoo. Kulol Allah ngol wonaa haalugol tun. Kulol Allah ngol ko bee on tigi immanoo no haaniri non. Yewtereeji ɗin fow ko ɗun ɗoo fuɗɗortee, ko wasondirgol, yamondirgol, yo en hulu Allahu subhanahu wa ta'ala. Haray non, ɗii saa'iiji wonɗi e feƴƴude ɗoo, ɗii duuɓi feƴƴuɗi ɗoo, ɗii lebbi feƴƴuɗi ɗoo, e ɗii ñalɗi wonɗi e feƴƴude ɗoo, hiɗen wattani yila, hiɗen sutii nambaraaji e problemji e satteendeeji ko woni heɓude en, enen Lagine ɗoo ɗen e aduna Allah on fow. En ɓuttinaaka nder galleeji, en ɓuttinaaka golle me'en, en ɓuttinaa e leydi ndin, hay gooto ɓuttinaa. Sonjaaji ɗin no nokkeeli ɗin fow, mo kala hino wullitaade. Yarli ɗun ɗoo ko nii tun ariri. E hille, Allah subhanahu wa ta'ala o daalani en ka deftere makko, "Ma farratna fil kitabi min shay." Alaa hay huunde ko men yewtaali fii mun ka nder deftere ɗoo. Yarli lislaam on no mari ɗun, wonani ɗun ɗoo yi'annde. Hiihi, ko non woniri. Haray luttii tun si en ɓadike karamokooɓe ɓen, ɓe hollii en annde wondema kala ko waɗi wonande julɗo on ko moƴƴere wonande mo. Ajaban li amril mu'min, ko Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yewti ɗun. Kawes ŋawa, yani fii julɗo on kan hino hawni, kanko kala ko waɗi e wonande makko kanko ko moƴƴere. Si ko moƴƴere o heɓi, o yetta Allahu subhanahu wa ta'ala, o heɓa moƴƴere. Si ko bone, ma suno, ma problème o heɓi, o muñño, wontana mo moƴƴere. Haray gere wonen ɗon, hara en yaltaali ɗon. Ɓayti ko enen tun yaltinta salaaji men ɗin e nder o critère mo Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yewti en ɗoo. Haray jiyaaɓe Allah, annden wondema hino jeyaa e sunnaaji Allah ɗin ka leydi makko ɗoo, tippingol bala'uuji e dow jiyaaɓe makko ɓen. Wota hay gooto sikku wondema ɓayti oo ɗoo ko anndaaɗo, anndiraaɗo moƴƴere, ko o julɗo, hino feeñani fow ko o julɗo, kanko on o heɓataa satteende ka ngurndan makko. Wota hay gooto sikku ɗun. Haray hino jeyaa e sunnaaji Allah ɗin ka leydi makko ɗoo, tippingol e hoore on ɗon tigi bala'u, muskilaaji, yi'on tawon ka nder ɓeynguure makko, himo fewnude aduna Allah on fow, yahon naaton ka nder ɓeynguure makko, tawon ton, ɓe mbaɗi ɓiɗɗo ton, ɓiɗɗo makko ton ko délinquantjo. Hiɗen sutii ɗun ɗoo. Maa ɗun hara ka ɓeynguuli makko ɓuttu alaa ton few. Maa hara ka nguure makko, himo tampi, o maraa hay ko o ñaama. Ko wano non, ko wano non. E yarli, si inni le ndaari lay hakkille ɗen, a sikkay jooni oo ɗoo no haanunoo, awa, tigi tigi ɓuttinde ka aduna ɗoo ɗen ɓaydi ko nii o sifori. Haray wonaa non, haray no jeyaa e sunnaaji Allah ɗin, ka aduna ɗoo ɗen tippingol bala'u e jiyaaɓe makko ɓen. Haray non, ɗum ɗon si o tippini ɗum, haray no woodi hikma ko waɗani ɗum. Haray hikma on, e ñande goo Nulaaɗo sallallahu, e Seyda Aisha, o landike Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko honɗum woni taa'un? Ko honɗum woni fii o taa'un? Yewtii men fii ɗum. Ko woni taa'un? Ko wiyeten enen épidémie. Huunde tawaynde no ari, no hecci fow. Hay fow no hulude. Wan jooni si tawii e enen ɗoo ko tawata ino yowondiri e cellal, ino yowondiri e ɗaɓɓugol lekki ñaama. Si tawii Donald Trump, lanɗo États-Unis on, e Emmanuel Macron, lanɗo e France on, e Angela Merkel, lanɗo e Allemagne on, ɓee ɗoo fow no maapi, ɓe suustaa hay salminde goɗɗo. A anndi ɗum ɗoo maapini, ɗum ɗoo maapini fow. Jooni ko ɗum ɗoo woni ɗum e épidémie. Neene Aisha lanndi ɗum Nulaaɗo, ko honɗum woni ɗum? Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam jaabii ɓe, "Innahu adhabun yab'athuhu Allahu ala man yasha, wa anna Allaha ja'alahu rahmatan lil mu'minin." Wondema, kon ko lanndiɗaa ɗon fii mum, ko huunde, ko lette nde Allah subhanahu wa ta'ala tippinta e nder, e jow, e yimɓe ɓe o faalaa. Ko wano non kadi anndu wondema Allah subhanahu wa ta'ala waɗay ɗum yurmeende wonande gomɗinɓe ɓen. E jaka ɗum ɗoo, si en jaɓi, e woni e cadre mo l'islam o wi'i en on, ɗum ɗoo wontanay en honno yurmeende. Haray jiyaaɓe Allah, annden wondema si bala'u tippike e neɗɗanke, haray ko rahma, ko yurmeende wonande mo. Haray seedee ɗum non, hiɗen addude ɗoo ɗen hadiise mo Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yewtunoo. Haray hiɗen waawi wi'ude no gasa piiji tati maa ɓuri moƴƴereeji maa faa'idaaji ko neɗɗo on heɓata jurol ko ko wi'etee bala'u e muskilaaji e masiibooji e ñabbuuli ko heɓata mo e nder ngurndan makko ɗan. E ko adii kon taho, si ɗum ɗoo waɗanii neɗɗo on, yo anndu faa'ida arano on ko takfiiru sayyi'aatihi wa ghaslu junuubihi. Ko lootugol mo, ɓoora mo e nder junubaaji makko ɗin few, ƴetta ɗi fow woɗɗina mo to. Ko ɗum ɗon woni faa'ida arano on, nafa arano on, ko on tigi heɓata e ɗii masiibooji wonɗi mo e heɓude. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hiɓe maaki, "Ma yusibul mu'minu min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala adan wala ghammin wa hatta shawkata yushakuha illa kaffara Allahu biha min khatayahu." Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, e kala ko heɓi julɗo on, immorde e ronkere, ronkere, si neɗɗo on ronki ka aduna ɗo ɗen, o yo jooɗi koy tawi himo ronki fewndo ɗo ɗen, sabu nder ronkere ɗon Allah subhanahu wa ta'ala ɓooranay mo junuubi wonno e makko. Ko wano non nawnaare, wasab, nawnaare. Si nawnaare heɓii mo, ɗum ɗo wonay sabu fittugol junubaaji makko. Maa ɗum ham, yani o ko wiyetee stress, ko neɗɗo on maapotoo, jooɗii hino huli ko woni ka yaasi wota hewtu mo. Wano wonirɗen ɗoo ni, ko ko wiyetee corona hino yalti, en fow hiɗen huli wota ɗum ar hewta en ɗo. Ngol kulol ngol wonɗen e heɓude ɗo, Allahu wonay, waɗay ngol ɗon sabu yo fittan en junubaaji men ɗin. Wala adan, wala hazan, ma suno. Eɗen anndi sunooji ɗin no ɗuuɗi, perdugol yimɓe ɓe moƴƴuɓe ma, ma wonɓe ma e wallitaade, yimɓe ɓe yiɗuɗaa, yimɓe yiɗunooɓe ma, perda ɓee ɗo, ɓee ɗo faato, ɗum ɗo ko ngon suno ɗon, Allah ƴettay ngo fittira bakkatuuji ma ɗi waɗɗaa. Wala adan, ma hulugol goɗɗo no waɗu ma goɗɗum. Kala ko goɗɗo waɗu ma, ko ɗum wiyetee adan, ko iwri e goɗɗo hewtu ma, si o yenne, si o aybine, si o hayfine, si o piye, si o wujje, si o kanse, kala ko waɗu ma, ɗum ɗo e montirane junubaaji ma. Ko wano non kadi, Nulaaɗo maaki, "Hatta shawkata yushakuha," hay si bullal yuwii mo, ko ndin muuseni ɗo heɓata ɗon, Allah waɗay ndin ɗo wona sabu bakkatuuji iwa e makko. Ko hombo e men woni hatonjinaa e ɗum ɗo? Ko hombo e men anndi ko honɗum e bakkatuuji o faggitani o helli faa haa hewti hannde? Ko ɗum waɗi sifa ɗum ɗo sino arde, pellet haray ko yurmeende men. Si tawii ɗum ɗon kala bakkatu mo waɗɗen, ko hino siŋaade en ɗo ɗen, haa ñande darngal, en maraa noone woo no ɗum ɗon lootora, yarli haray ɗum ɗon no moƴƴani en, moƴƴanaa en. Ko ɗum waɗi ɗii piiji wonɗi e waɗde ɗo, wota en ndaarir ɗi wano portooɓe ɓen maa yimɓe aduna ɓe woni ndaarirde non. Wonde ma ko problème ji ɗum ɗo duwano ka waɗde, enen jaɓen ko Nulaaɗo maaki kon ɗo, ɗii ɗo fow haray ko wallitotooɗi en fii fittangol en junubaaji men. E nafa ɗimmo on ko adintinangol neɗɗo on lette makko ɗe duwano letteɗe ka laakhira, o letteɗe ka aduna ɗo. Ko ɗum Nulaaɗo maaki. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam hiɓe maaki, Anas no filli, "Idha arada Allahu bi abdihi al-khayra, ajjala lahu al-uqubata fi dunya. Wa idha arada Allahu bi abdihi sharra, amsaka anhu bi dhanbihi hatta yuwafiya bihi yawma al-qiyamah." Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, si tawi neɗɗo on, Allah subhanahu wa ta'ala hino yiɗani mo moƴƴere, ko waɗanta mo, ko adintinanay mo lette makko ɗen ka aduna ɗo, lette ɗe o duwano heɓude janngo, nande laakhara, o adintinana mo ɗe ɗo. Si tawi Allah subhanahu wa ta'ala hino yiɗi mo. Amma non si neɗɗo on tawi Allahu on, yani, faalanaaka mo ko moƴƴi ka aduna ɗo ɗen, ko honɗum woni? O amsaka anhu bi zanbihi, o acciday mo e junubaaji makko ɗin, haa o rondo ɗi haa ɗi ɗuuɗa, haa ñande darngal o yaha o fottoya e majji ton, o lettoya e sabu majji on ton. Ɗum ɗo no holli wondema, si en wattani yila, en taway wondema, ko ko woni en heɓude ɗo ɗen, fii kala haray sattene no woni e mum, kono haray hiɗen mari nafa e muɗum. Nafa tammo on, mo siteten ɗo on, haray ɗum ɗon kadi waaway wonande neɗɗo on ko wi'ete, ko ko wi'ete alerte. Yani, nodditugol mo à l'attention. Yimɓe ɓen ka aduna ɗo ɗen ɓe bewi. Bewre nden ɗuuɗi. Lamɓe heɓike, taway ɓe wi'ay ɓe ko kamɓe tun. Yani aduna Allah on, si en ndaari nokkeeli buy, wano Chine, ma nokkeeli go'o, yaha haa goɗɗo, yani, hewta fewndo ka Fir'awno hewtunoo ɗon. Haray ko heddi wo, ko si tawi on tigi nodday e "Ana rabbukumul aala." O ƴetti fow, o ɗumannike. Jooni non, si hewtii ɗon, laamiiɓe, laamaaɓe, mo kala ka halfinaa ɗon, en faandaaki ɗo ɗen lanɗo leydi tun. Mo kala ka lamminaa ɗon. Mo kala ka lamminaa ɗon. Si a yehi e service un, a tawi directeur on ɗon, ma adjoint on ɗon, tawi ko kanko tawɗaa ɗon. Haray siɗa sikku, a fellitay ko lanɗo leydi ndin tawɗaa ɗon. Sariyaaji ɗi o waɗanay ma ɗin sattinangol ma. Ɗum ɗo fow ko e bewre nden jeyaa. Si a anndi ka wonɗaa ɗon, yani ko a servay woni jamaa, a servay woni jamaa on. Sayyidul qawmi khadimuhum, ko ɗum Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakani en. Yani lanɗo yimɓe ɓen ko kurkantooɗo ɓe on. An non si a woni lanɗo tawi ko yimɓe ɓen kurkano ma. Na haray a renversi ɗuma on, haray bewre nden naati. Ko ɗum ɗo woni wonde sabu. Jooni non si neɗɗo on hewtii ɗo, himo haana noddeede alerte. Attention! Ko honɗum woni attention on? A wowlantaa mo, innataa, "He, hulu halla, he, waɗu ni." Ko si bala o hewtii mo, ko si masiibo moolanaango ngo o townataa hewtii mo, o jooɗo o daro non, o inna, "He, yo ade waɗu doy nani, alerte." Ɗum ɗo ko moƴƴere wonande en, moƴƴere wonande jamaa on fow. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Al Abbas radiyallahu anhu hino wi'i, "Allahumma innahu la yanzilu bala'un illa bi dhanb, wa la yukshafu illa bi tawba." Haray junubi be junubi, o arata, o ɗumanotaako, yani bala'u be bala'u tippotaako ka aduna ɗo e goɗɗo, si wonaa hara ko junuubi o faggitori on bala'u ɗon. Hiɗen anndi goy ko wonano yewteede kon, hiɗen anndi en nanii laabiiji buy, "Wa lam tazharil fahishatu fi qawmin qattu hatta yu'linu biha illa fashat fihim at-ta'un wal awja allati lam takun madat fi aslafihim." Ko enen non waawi sifaade o hadiisi ɗo ɗen. Adi de, adi no gasa hitaande ɗo ɗen hannde, hay enen en sifagol o hadiisi ɗo ɗen haray en mara preuve ji. Kono fi aslafihim, ko ko hewti ɗo, pellet ɗum ɗo haɗi heɓaaki. E nder zamanu men ngu, yi'ugol sifa wano ɗum ɗo no waɗi. Jamaa fow no huli. Haɗay wattane yila, haɗay ɗum ɗo, ko ɗum ɗo woni nafaaji ko woni e ɗi bala'uji. Jooni non, si bala on heɓi julɗo on, haray ko honɗum lanndaɗaa? Neɗɗo on naa yo jooɗo e felugol yimɓe, fela lamɓe, fela kawtal, fela ayɓe, ko ayɓe men ɓen, ko ɓee to, ɓay ɓe yiɗaa en, fela. Wota felu, ɗum ɗo no mari cause mum on, wonaa ɓen to woni cause on few. Wonaa ɓen to woni cause on few. Annden wondema Umar ibnul Khattab, ƴetten e ñentinen Umar ibnul Khattab. Oo ɗo hari si o heɓi bala'u, si masiibo heɓii mo, hino woodunoo ko du'otoo. Du'aa'uuji tati. O inna, "Allahumma alhamdulillah iz lam takun fi dini. Alhamdulillah iz lam takun fi dini." Ko honɗum woni ɗum? Jooni o bala'u waɗɗo, na e diina an kan o yani. Yani na irtidaad on tigi waɗi, na e keeferaaku on tigi naati. Donc fahin jaka hino hetti, hino woodunoo jaka ko ɓuri o bala'u ɗo ɗen. Ɓay tun a yaltaali diina, haɗa hiɗa e jam. Ko si tawno kan a yaltii diina, ko ɗon woni a heɓii bala'u. Kono si tawi ko hino jaasi yaltugol ma diina, haɗay ɗum ɗo hiɗa e jam. Ko ɗum waɗi kanko o weltantono Allah, o inna, "Alhamdulillahi iz lam takun fi dini." O wattoya ɗon kadi, "Alhamdulillahi iz lam takun akbara minha." O inna mi yetti Allah, ɓayti o balaw heɓuɗo lan ɗo, ko ni o fotata, wona o ɓuraali ni. Balaw ko heɓuɗa ka aduna ɗo wo hino woodi ɓurɗo mo. Jooni non kanko o yettayno Allah no o foti wo no o foti. Hay si ko hombo de maayani mo, hay si ko butikaaji makko fow sumi, hay si o yaltina ka suudu makko, o inna honɗum, "Alhamdulillahi iz lam takun akbara min hada." Mi yetti Allah ɓayti o balaw heɓuɗo lan ɓuraali ɗum ɗo. O sakkitora honɗum, o inna, "Alhamdulillahi iz ulhimtu sabra alayha." Mi yetti Allah ɓayti o wawni lan muññagol o balaw mo mi heɓi. Yalli e waawi muññaade ɗi bala'uuji ɗi heɓuɗen? Ɗi yewtereeji men ɗon ɗen e yewtude. Ɗuma on waɗi, ko honɗum woni réponse men on? Ko honɗum woni ko wonɗen e yewtude? Yalli en yahay haa, saa'i goo se wattaniila yahay haa ɓadoɗen e yaltugol ka aqida. Inna, iye, ko ko men waɗi ɗo fow, ko ko men sonji ɗo fow, ɗi duwawuji waɗaaɗi ɗo fow, ɗi ɗuɗo ɗi, haray ko honɗum faalɗa wi'ude? Wattayila dey, haray ko Allah faalɗa accusude. Haray Allah nanaali ko ko wi'uɗaa ɗo? Haray Allah, est-ce que Allah tooñaali lan? Est-ce que haray wonaa non? Ko ɗum waɗi wattane yila. Ko ko woni en heɓude ɓay tun waɗi, ƴetten o duwaawu ɗo ɗen, "Alhamdulillahi iz ulhimtu sabra alayha." Yetten Allah ɓayti o wawni en muññagol. E yetti mo non wo fii ɗum ɗon, si tawi en muññike. Si en muññaaki, e wawataa mo yettude ɓayti haray en waɗaali taho. Haɗay non si iwi ɗon, e etoɗen, ndarten golleeji men ɗin. Kala ka bala'u waɗi, masiibo waɗi, ndarten golleeji men ɗin. Haɗay pellet no woodi ton ko manki. Si iwi ɗon, laɓɓinen ko wonɗen e ɗaɓɓude kon, laɓɓinen golleeji men ɗin, felliten wondema ko enen tooñi Allah, Allah tooñaali en. O waɗataa en ko, hay ko honɗum nde o addi e men. Hara ko yiite o immini ka nder leydi, no sunnude jamaa on, haray o tooñaa en. Haray no woodi ko waɗuɗen, ko tawata hiɗen mériti heɓugol kon ko heɓuɗen ɗon. Wota hay gooto sikku haray ko tooñe. Haray ɗo ko goɗɗum waɗɗen ko tawata en haanaa waɗde. Ko ɗum waɗi hiɗen haani wattande yila, e si iwi ɗon, etoɗen tuuben. Tuubanen Allah subhanahu wa ta'ala, yiltitoɗen e golleeji men ɗin. Ndaaren mo kala e niveau mum on. Mo kala e niveau mum on. Ka ɓeynguure ma, hakkunde ma e ɓeyngu ma, hakkunde ma e ɓiɓɓe ma ɓen, hakkunde ma e kawtal ma ngal, hakkunde ma e ɓe gollidataa ɓen. Wota innu tun ko, yani, lamɓe ɓen ko ni won lan e waɗde. An ko honɗum wonɗa e waɗde ɓe laamiɗaa ɓen? An ko honno wonɗa e yaadude e maɓɓe? Haray wattane yila, annde wondema ɗum ɗo, ko ɗum ɗo tigi woni ko Allah subhanahu wa ta'ala daali kon, "Zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas liyudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un." La'allahum yarji'un. Zahara al fasadu, ko honɗum woni e yi'aali ɗo ɗen? Yani ko leyɗe yeƴoto, e ko buruuji sumata, ko ndiyan saaƴata haa ɗuma bonna piiji, ko nabbuuli jippoto. Ko honɗum woni e yi'aali? Ɗum ɗo fow, ko honɗum woni sabu ɗum ɗon? Ko yimɓe bima kasabat aydin nas. Kala ko heɓuɗen ɗon en ko bima kasabat aydina. Ko ko faggitaniɗen hoore men kon. Jooni non si ɗum ɗo waɗi, haray ko honɗum non woni nafa heɓugol on problème ɗon, on masiibo ɗon? Nafa on fow, haray Allah subhanahu wa ta'ala liyuziqahum ba'da alladhi amilu. Yoga e kadi, na ɗey fow. Na tawi en sikku wondema haray ko junubaaji men ɗin fow, ko ɗum ɗon Allah ƴetti mooɓindiri woni e tippinde men, ko yoga, ba'da ma amilu. Ko honɗum woni objectif on? Objectif on, la'allahum yarji'un. Bela jo e yiltitoto. Boneeji ko wonnoɗen kon, yiltitoɗen, moƴƴinen. Annden noon tuububiye on, etoɗen haɗa tuububiye, ñande tuubeten, ñande insinantoɗen hal Allah, yo taw hari hiɗen waɗde. Wota on tigi accu haa ñalaande nden hewta, o ñalta nden ñande non, Allah, e toro, e fano fewndo ni duwawuji no sennditeede. E, Allahumma inni a'udhu bika min al barasi wal jununi wal, e ɗum. On duwaw ɗon no winndaka e réseaux sociaux ji, ɓe jannge, jannge, jannge. Kono, yo Allah e taw hari ɗa janngude mo yeeso. Hari, si tawi hari alaa mo e janngude, haray mi addana en ɗo ɗen exemple ji ɗiɗi, e yimɓe ɗiɗo tuubuɓe, ɗum ɗon kadi no ka Qur'an, yi'en no Allah, réponse Allah on e juuɗe maɓɓe. Arano on ko Fir'aun. Fir'aun, ñande, falamma adrakahu al-gharaqu, qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Oɗo na tuubuɓe o falno waɗde ɗo, ko ɗum o falno waɗde ɗo. O etike, o tawi soobe o yani, ɗon o tuubi. Kono ko honɗum wonno réponse on? Ko honɗum Allah subhanahu wa ta'ala jaabi mo? Al ana, wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidin. E Firawna, ko hande non, hande non, wa qad asayta, a bewi, a yeddi, wa kunta minal mufsidin, a woni, a laatinoke yimɓe bonɓe bonnude ka leydi ɗo. Haray e hino yaka seede men. E exemple ɗimmo on ko Sayidina Yunus, Nabiyullahi Yunus. Oɗo ɓayti o yehi, en alaa e ɗuɗɗinde qissa on, ɓay to naadi o woni ka nder reedu lingingi. Hay gooto anndaa fii makko, malaa'ika anndaa fii makko, fow ko ka Allah subhanahu wa ta'ala tun anndi fii makko. Ko ɗon o inni honɗum? "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Kan kadi o waɗi tawba ton ka, o waɗi tuububuye, o isnani Allah subhanahu wa ta'ala. Ko honɗum Allah jaabii mo? Ko honɗum Allah jaabii mo? "Falawla an kana minal musabbihina la labisa fi batnihi ila yawmi yub'athun." Falawla an kana, si naano tawde, si naano tawno o laatike, ko himo subbihinanoo Allah, himo yetta Allah, himo waɗa ko waɗetee kon, la labisa fi batnihi ila yawmi yub'athun. O wonayno ka reedu linngigi ɗon en haa ñande darngal. Haray wattane yila, annde wondema ko heɓi en ɗo, ko bee wattane yila. Wattane yila. Si ɗum ɗo Allah ittani en ɗum ɗo, wota en welsindo, saa'i goo aroya ɗo ɗen kadi jooɗɗen e welsinagol e fijugol. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله وكفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Si iwi ɗon, jiyaaɓe Allah, ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, en anndintinay wondema nde nawnaare wi'eteende coronavirus, haray hino jeyaa e bala'uuji ɗi Allah subhanahu wa ta'ala liɓata e jiyaaɓe makko ɓen. Haray non, Lislaam on hino traiti ɗum ɗo, hino holli ko honno jogitortee. Haray non, e wano hollirɗen non, Islaamu on ko diina hisuka, ko diina hisinayka. Ki hisinte, ki hisina hay ayɓe maa ɓen. Ɓayti Lislaam on tooñataa. Ko ɗum waɗi no woodi ka Qur'aan, ka Allah subhanahu wa ta'ala yewti en, o laɓɓinani en poy, o inni, "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka." Wota hay gooto e mon ƴettu wonkii mun kin naɓa e halakuyee, maa e halkaare. Wota hay gooto waɗu ɗum. O haɗi kadi yo en lorru wonkii men kin maa lorren goɗɗo goo. Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam hino maaki, "La darara wala dirara." Wota tooñito, wota tooñu goɗɗo. Wota jaɓu tooñitaade, wota jaɓu tooñeede, wota tooñu goɗɗo goo kadi. Waɗetaake few. Ko ɗum waɗi Lislaamu on, hakkee ko tawi ko diina e ka yiɗaa tooñe, jooni ka juulugol. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hino maaki, "Man akala thuman aw basalan falya'tazil masjidana wal yusalli fi baytihi." Mo ñaami basalle maa laay, ko tawata accay urngol e makko, no gasa si o darodii e wonɗo e juulude on, ɗum ɗon ɓittinay mo. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, oo ɗoo yo wonu ka suudu makko, wota o ar ka juulirde. Hiɗen anndi le ɗum ɗon, batte ɗum ɗon on ko beɗu saa'iiji tun iway. Ɗum ɗon le kadi wonataa sabu goɗɗo nawna. Ko woni tun haray fewndo ɗon haray himo gêné seeɗa, ɓay no gasa haray o yiɗaa. Kono ɗum ɗon iway. Kono hay ɗum ɗon, Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maakani en, wo yo en eto hara ɗum ɗon waɗaali ka nder juulirde. Ko ɗum waɗi en anndintinay ɗo ɗe wano France ɗo ɗen, coronavirus on, o ɗumannike ɓe heɓi tabintinal wondema ñande goo aaden gooto, o naat ɓe église, hiɓe waɗde julde maɓɓe nden ton, o iili ton. Finalement, ɓe ndaari, ɓe tawi, jaka ɓe testi mo, tawi mo mari coronavirus. Ɓayti ɗum wonoyi yimɓe 12 e nder ɓe o juuludunoo ɓen, ɓe wondunoo ka église ton, ɓe testi ɓe positive, tawi nawnaare nden nanngi ɓe. Ɓee ɗoo fow qirriti won ko wonnooɓe takko makko, senngo yeeso maa ɓaawo maa nano maa ñaamo, on iilunooɗo ka nder église maɓɓe ton. Ko ɗum waɗi haray enen kadi ɗoo, ko bee wattanee yila. Haray karamokooɓe ɓen, docteur ɓen maa kippuɓe fii ɗum ɗoo ɓen, hiɓe hollude en ko honno nawnaare nde woni e nanngirde. Si en anndii ɗum, haray nawnaare nden ɓe inni, ko si on tigi iilii, maa o ɗojjii, kal dihal maa koy toɓɓoy yaltay koy ɗon, kala ka koy ɗon jooɗii, haray virus on no wondi e makkoy. Si arii memii goɗɗo, haray virus on jooɗike e on tigi. Kono non, haa fewndo ɗoo, ɓe tabintini wondema ka jooɗii ɗon e makko, nanngintaa mo virus on. Ko si junngo makko ngon memii ɗon, o memoyii yeeso makko ngon, gite ɗen, maa kinal ngal, maa hunnduko kon, ka liquide o woni ton, ka ndiyan ɗan woni ton, si memii ɗon, haray heɓiino virus on naatira e makko. Ko ɗum waɗi, haray ko bee reenen e juuɗe men ɗen moƴƴa. Ɓe inni kadi haa fewndo ɗoo, parce que hino développude, ko ɗum waɗi si miɗo wi'ude haa fewndo ɗoo. Hannde ɓe innay ko ɗum ɗoo wi'aa, kono janngo karamokooɓe goo, expert ɓe goo kadi inna, non, non, ɗum ɗoo ɓeyditike, maa hanki mi wi'uno ɗum ɗoo, kono ko hannde ko ɗum ɗoo, ko ɗum waɗi si ɗe wi'ude haa hannde. No gasa no waawi change, no waawi ronka changude. Ɓe inni virus on, si on tigi iilii, Beru ko wonta ka weeyo ɗon, ka henndu ɗon, ko beru 15, 10 à 15 minutes o wuurata ɗon. Si tawii jooɗa, heɓaali hay nokku ka jooɗoo, o mutay, virus on maayay. Kono si o jooɗike e goɗɗum ko satti, wano jullere ma taabal ma otowal ma ni, ɓe inni virus on no waawi wuurude ɗo leerji 10 haa 24. Himo waawi wuurude ɗon. E maanaa, goɗɗo no waawi iilude ɗo ɗen bimbi. Ɗuma on mema ɗo ka tapihun ɗo. Min mi aroya ɗo ɗen kiikiiɗe ka juulugol futuro, mi mema ɗo, tawa haa jooni virus kun kadi. Ko ɗum waɗi, haray ko ɓe wattane yila moƴƴa, e annden ko kon taw hiɗe wasondirde ɗo, ɓayti fewndike ɗo. Kala finuɗo bimbi, tawi himo durma. Wonaa corona, hara wonaa corona few, hara ko waɗi ɗum heɓi mo, maa ko goɗɗum o waɗi ɗum heɓi mo, hay si ko honɗum nde, si tawi tun on tigi no iilude, maa no ɗojjude fewndo ɗo, hiɗe wasondiri on tigi yo wonu ka suudu hay si o araali ka juulirde. Yo wonu ka suudu hay si o araali ka juulirde. Parce que l'islaamu on hino holli e wondema al wiqayatu khayrun min al ilaj. Ɓe inni la darara wala dirara. Saa'i goo non ɓe nokku goo kadi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam hino maaki, yani, ka fiqhu ɓe wi'ay dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih. Yani, buga, yani feragol, raɗagol ko boni kon, hino adintina ɗaɓɓugol ko moƴƴi kon. Jooni non argol maa ka juulirde ko ɗaɓɓugol baraaji, heɓugol julde jamaa nden. Ɓayti waktu on kan a juulay mo. Ko heɓugol julde jamaa nden wonɗaa e ɗaɓɓude. Amma non anngal maa arugol ngol, si tawi wonnema hara nden nawnaare ɗon, on iilugol ɗon, ko iilugol corona, a arii ka juulirde, haɗa e pellet a raaɓinay ɗo ɗen woɓɓe. Ɗum ɗon non, l'islam on no ardidini ka hikma makko, bugitagol ɗum ɗon, raɗo ɗum ɗon taho, si ɗum to ara non ɓaawo mum. Haɗa e wattane yila. Amma non si on tigi ari ka juulirde, tawi ko o iwata ka suudu, o alaa e iilude, o alaa e ɗojjude, o ari ga ɗen, e iilugol ngol, maa ɗojjugol ngol foolii mo, a maraa feere, ɗum ɗon koko foolata neɗɗo on. Ko honɗum wasiyiɗen mo? Ko yo ƴettu juuɗe makko ɗen ɗiɗi non, o fawa e hunduko kon e kine ɗen, o iila maa o ɗojja ka nder juuɗe. Wonɓe takko makko ɓen fof wona en sécurité. Parce que ko si a accitii ni a iili tisio, si yaha mema goɗɗo wonɗo takko ma, ma mema wonɗo takko ma, ma memoya tapihun kun. Amma sa waɗi juuɗe ma ɗen ɗiɗi non, a fermii ɗe, a iili ɗon, ma a ɗojjii ɗon, fof ka juuɗe ma wonata. Etoɗaa, si a gayni juulɗe, yaha kisan sooɗoyoɗaa. Ɗon haray e welsindaaki e mum few. Ɓayti ɗum ɗo, information ji ɗin haray ko ni wona ɗen e ɗumanneede. Annden non, enen ko fii e argol, si on tigi no waɗi ɗum ɗo, waɗi ɗum ngal argol on ɗen e yewtude. Nokkeeli goo ɓe feƴƴino institution ji international, tawa ka no yowndiri kippuɓe fii diina kan, nokkeeli buy, ɓen ɗon ɓe toŋiino juulugol juma, ɓe toŋiino juulugol e jama, ɓe toŋiino piiji ɗin fow. Enen non hewtaali ka men ɗo taw, toroɗen Allah yewta hewtu ɗo, kono ɗo e ɗum ɗon hewtude, ni hara gol e lootugol juuɗe ɗen. Lootugol juuɗe ɗen, c'est très important. Lootugol ɗe e ndiyan e saabunde. Lootugol ngol non, si an docteur ɓe ɓen no inni, lootugol juuɗe ɗen fii yo on tigi waawu raɗaade corona on si tawii no ka juuɗe makko, ko waɗu ndiyan e saabunde o sooɗoo ko embere segonji 40. Na argol tun ƴetta saabunde e ndiyan waɗa ni, ɗuman no fiɗɗa juuɗe yaha. Haray hay fus a waɗaali. Ko yo on tigi sooɗo ndiyan ɗan huuɓita saabunde nden e ndiyan ɗan huuɓita juuɗe ɗen, sooɗo ɗon beru 40 secondes. Beru 40 secondes, hara no sooɗaade cende ɗen fow. Ɗum ɗon, si a waɗii ɗum ɗon, si tawii virus hari no ka juuɗe ma, virus on maayay. Kono si tawii ko jaasi ɗum ɗon, ɓe maraa garantie wonde ma haray ɗuma on jaara. Ɗum ɗo non ko ɓe waɗata ɗum ɗo fof, ɓe expertise, ɓe ndaari. Ɓe expertise, ɓe goɗɗo sooɗo beru tel minute, tel seconde, ɓe ndaara si tawii ɗum on ka microscope, ɓe ndaara si tawii no ton e si tawii alaa ton. Ɓe ndaara non haa ɓe tawi ko telen 40 secondes on, ko ɗum ɗon woni sûr haray kun maayi. Kono ɗiya fof haray wonaali sûr kun maayi. Si iwii ɗon, jooni non ɗum ɗo, toujours enen gañaneedi men ndin. Yani yimɓe ɓen, toujours kala ko waɗi, yimɓe ɓen a yi'ay bone, yani bonere annuye. Jooni heɓen o sabu ɗo, e o muskila ɗo kadi, woɓɓe goo kadi créa goɗɗum ngo e hakkunde ɗum ɗo. Fewndo ɗo ni, no anndaa wondema ko watte ka suumirte e yeeso ngon ɗo, e ko sooɗorte, ko yeeyete ka pharmacie, Ko ɗum yimɓe ɓe woni e dolnorde. Fewndo yalte lando ɗon, pharmacie ji ɗin fof kala ka yawɗon lanni. Hari ɗum alaa few, ka hari no woodi, ka ko woɓɓe yehi soodi fof addi mari, ka ko jooma pharmacie en tigi mari, fii yo ɓe sabbo haa wi'e alerte ɗo ɗen jooni corona naati, hara ɓe waaway ɓeydude prix, ko ɗum Allahu a'lam. Kono fewndo ɗo do manki few. Jooni haray wattane yila. Sifa ɗum ɗo no heɓude en, tawa hiɗen mari sifa ɗi anniyeeji ɗo ɗen haa jooni. Haray wattane yila. Etoɗen kadi woɗɗitoɗen fewndo ɗo ko bee waɗen ɗum. Tumbondireɗen wano peeraaji ɗin, ma fatulleeji ɗin, ma dennabooji ɗin fof en wattana yila. En wattana yila, mooɓondirgol yimɓe ɓen mema salmondira, ɗumanno. Haray kadi musafaha on, salmondirgol ngol, salmondirgol ngol hino moƴƴi haa, kono ko wowlugol ko wowletee kon, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Assalamu aleykum on, a du'anike mo, a hiwrike mo, a landike sumo e jam. Amma salmondirgol ngol wona obligatoire fewndo ɗo. Etoɗen hakkunde men nde ɗen hiwrondira fewndo ɗo, assalamu aleykum on hara yoni. Hara wi'aali ko bee salmina on tigi jowoɗaa junngo makko ngon. Yimɓe ɓen non haray no minimise fii sifa ɗi piiji. Jooni non nde nawnaare ɗo ko ndine, ko ni nde ɗuuɗirta. Haray wattane yila. Etoɗen kadi hara ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam yewti en kon fii ta'un, si en anndi hinde nokkel kaari, hara en yahaali ton. Si en anndi kadi hiɗen wondi e mayre, wota en yaw tumbitoɗen yimɓe ɓen fii yo yimɓe ɓen heɓu nde. Ɗum ɗo fof ko ɗum on. Si wiɗon kadi wattanen yila e information ji sukaaɓe ɓen ka internet, o Facebook e ɗuma, information ji hulɓiniiɗi no yewteede fii coronavirus. Pellet, coronavirus ko nawnaare ɗumanniinde, hulɓiniinde, ɗumanniinde. Kono statistique on ko holli wondema haa fewndo ɗo ɗen, ko ɓe waawi wi'ude si yimɓe 100 corona on nanngi ɓe, ɓe naɓi ɓe ka laptaani, ko yimɓe ɗiɗo e fecco maayata. Ko 2,3% woni fewndo ɗen taux de mortalité on. Ko haa fewndo ɗo ni ni. Jooni non no woodi ñabbuli buy, hay o durma ordinaire, durma tun, hino wara yimɓe ko ɓuri 500 e nder hitaande. E tisike e malaria, ma palu, ma sifa ɗin ñawnaaji, ma cancer, ma ɗum waray ko ɓuri, ñawnaaje goo no woodi, ɓe nanngata ɓen, ko 50% e maɓɓe maayay. Ɓee ɗo, ndee ɗo haa jooni ko 2,3%. Jooni yimɓe ɓen accu hulɓingol kadi haa, parce que kulol ɗon kadi, haray no hulɓini, ɗum ɗon tun ko nawnaare. Haray wattane yila, haray tigi tigi on sen gayni ɗum ɗo, en ƴetti ɗi sababuuji ɗo fow, on tuma no yiltoɗen ka Allah, toroɗen mo. Al azkarul ma'sura. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. Hunjeɗen ɗum ɗo bimbi e ñalorma e kiikiiɗe. Waɗen comprimé. Waɗen ɗum ɗo comprimé. Bimbi, ñalorma e kiikiiɗe, laabi tati bimbi, laabi tati ñalorma, laabi tati kiikiiɗe. Waɗen ɗum ɗo comprimé hakkunde men e Allah. On tuma non, ndaaren ɗi to kadi woɗɗitoɗen ɗi, haɗa en ɗumannaaki, en jaggitaaki, ko ɗo wonɗen haadude hannde. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعافينا من هذه الأمراض. نسأله سبحانه وتعالى أن يعافينا من هذه الأمراض. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وحلالا طيبا وشفاء من كل داء وسقم برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر، الله أكبر. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe tedduɓe, ɓe suivre en direct kala toon jimɓe audio ji ɗin ka Telegram e ka WhatsApp. Ɗo waawi contactude o numéro wonɗo ɗo, +224 626 10 41 65. Inchallah, ɗo waawi henndu yagol e ka WhatsApp, Telegram. Remanitte noon ko onon musidɗo mo Ibrahima.